bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde e juurade e yaftanade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. en keeɓi dokkorɗo ene wiye ceerno Moussa Mbaye gajoɓe mbaɗaneɗo yewtere ko fate e Daka e ko jogori haalde hen ko. bisimilla makko ceerno Moussa, bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe gara naɗata lowdi maɗa. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dental Dina TV goto e moɗon foof e jogorɓe yeɓoyde foof mi goto e moɗon foof mboɗo salmina on salminandu julɗo foti salminde julɗo bandum e sawtowol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. eyyi joni somin nanimama Daka, holne puɗɗar Daka? Daka ko puɗɗimi arde Daka joni woni laabi cili 17 ko adi hen foof ko ɓuuri hen weldemi hen foof nde puɗɗotomi nadde e arde e Daka ko hirande nde garmi juurade ceerno ganduɗa hoorema ceerno Ahmad Tidiani Ba radiallahu taala anhu. tawi wonno sababu o ko yidde nangude lawol cheikhna Ahmad Tidiane Sarif radiallahu taala anhu. ummimi noon gila gajoɓe garmi ɗo e wuuro Madina Gounass teddugol ngo. kabrumi ceerno noon e yif radiallahu taala anhu kadi ummimi kadi ko gajoɓe. ceerno wi bisimilla maɗa, mbimi somi dañi noon somi nangui lawol mboɗo yiiɗi ñaltoyde wuuro ine wiye Sunnatu. bandiraɓe amen Abdallah Walonaɓe nan toon mboɗo yiiɗi yaade juuroy ɗumen jokkoyde toon enɗam e on ɗon saaha mi hoota. e on ɗo saaha ceerno Ahmad Tidiani Ba radiallahu taala anhu o wi ko ɗo gonata ha aset firti ko yontere. gonmi ɗo ha timmi yontere. ñande subaka momin mbaynodirta o namdimi noon beele mi meeɗi arde Daka. mbimi ala mi meeɗa arde Daka. o moosi nden jananami ko hedde gurnamam so mboɗo wuuri mboɗo selli hirande fof komi garowo Daka so hawre welede Allah inchallahu taala. joni Daka holko ɓuuri weldeme e Daka? ɓuuri weldeme e Daka ko dewal Allah. ɓuuri weldeme e Daka o ko dewal Allah. ɓolal woni ɗo henna. goɗɗum jillani hen hay hunde so wona dewal Allah. kadi kala mo Allah addi ma rew Allah tawi ko ɗum adduma. so goɗɗum noon mi anda kono garduɗo ɗo sababu ne wonde e ko dewal Allah adduma ma taw ɗum ɗo saabu ko ɗum tan woni ɗo henna. dewal Allah tan ɓolal woni ɗo henna. sa yi yimɓeɓe eɓe ndira jamma e ñalawma suba hay kihiiɗe eɓe jogui coftal e pellital pongal ni arde e Daka ko yiideɓe andude wonde ko dewal Allah woni ɗo henna e wuuro Daka. ɗum ɓuuri weldemi hen. somin mbi ya tonga min Daka, holno Daka tongorto? Daka ene tongo e fannuji sunnaji muɗum ko ardi foof. Daka en sen kaali dewal Allah kaalen jokkere enɗam, kaalen dawol yamirore. sen kaali dawol yamirore e on ɗon saaha mayen kaal ko faati e ko yiɗa e nder Daka. jiɗɗo noon Daka tugniɗo e Daka tawi ari haalnama ɗiɗo sarɗiyeji gonɗi e Daka tawi ka julɗo kadi ka kulɗo Allah kadi adduma kadi ko rewde Allah ma tongo hen kaɗa hen inchallahu taala. joni daɓi ɗi holno ciborto? dawi ɗi ko ñande joni kam ene wakli seeɗa. ñande yimɓe kirndol Daka ngari jetti so Allah findinino ɗumen subaka kewno ko dawde e jama o e saraji muɗum kala kone guetinene yimɓe e juuluji mumen e on ɗon saaha min gona e hoccude, min gona e fittude, min gona e rendinde emin beddoyo. oɗo saaha so Allah addi min ɗo e Daka min tawata ko ɗen gueɗe fof mbaɗama kaljitama. ñalawma deftuɗen o woni dawol guesa ceerno. hono hande ni so Allah jaaɓi inchallah faya ko guesa wiiteɓe Juurorba ko toon yimɓeɓe dawata woni toon ko feƴƴere. eyyi wonno ceerno Alhaji Mamadou Saydou Siraji Dine Ba radiallahu taala anhu o wi neɗɗo ara ɗo henna e Daka he dawanamo lawol gotol
kela toon kuɗol gotol e ngesa he ɓuranimo almudu jippowomo million ngaji ɗum noon deke wona hunde famɗude no feewi ko hunde mawnude e makko ɗum saabi minen min pawi hen pitale amen e dawi he min batti hen haqqillaji amen ala ko welata min tan so wona dawol Daka. eyyi so tawi yimɓe dawi Daka holno dawrete toon hol mbaadi muɗum mbaadi ko otoji gardoji ɗo yimɓeɓe luweteɓe ne gadda ɗo henna koyno kaake ɗe ni ko ɓen ɗon dawata gara ɗo tinde jama ɗo ƴetta ɗon yimɓeɓe kadi jarlitiɗo en foof min hoorema kala ne jettimi gaddotomi sodde ko jambere kadi jambe nan ɗo kono ene wallita kadi goto fof kala dawowo moƴƴi kadi daña jambere cooda jambere dawda hen otoji ɗi noon tawi gaddi yimɓe ɓe nawirta yimɓe ɓe ko saabu Allah kono yimɓe ɓene kadi goppirani ɓe kamɓene noon tan saabu Allah saabu so yimɓe dawi ha woni hedde tisubar nana Daka yonde e on ɗon saaha yimɓe ɓe ndendat jaltina hada yuuji no yimɓe mbaadi won waɗoɓe nogas won waɗoɓe buusape won waɗoɓe ujunere won waɗoɓe ujunaji ɗiɗi hay kalis dollar e euro aɗa yiya ɗum hen rendine fecce noon sofereɓeɓe so jeehi yo ballitoro ndelam kuɓɓam. Machallah. Joni Daka o so ari so tawi on dawi dawol ngol goto fof hol mbaadi jogoto e nder dawol he so min dawi aɗa andi yimɓeɓe alay saago ma lomtidira wonɓe ɗo nana leeli e sayfiw ko janggoɓe tan dayiman woni hen gandanɗa hoore maɗa ko so subaka foof ene cilka won silkoɓe ni kamilu won gandanɗa hoore maɗa minenne kadi dawoɓe ɓe hayso mbawa waddude wirduji ɗi foof kono noon e minenne kadi komin dawata toon ko ɗum lumtoro minenne kadi wirduji amen toon so min dawi ko feƴƴere won nanodirɓe foof walla yaaduɓe foof ƴetta jambe mumen min gona e feƴƴude ɓenana gaddana yimɓe ndiyam e ko nandi hen en jarna julɓeɓe e ko nandi hen e ko nandi hen kam fof baraji ɗi heddiɓe ɗo e Daka enen birda ɓe ko ɓen lomti minenne to dawol to minen lomtiɓe toon ko noon woni aduna. so jeeyi hol saha keɗon dawde o saha jippete kanjum tongaka tan waktu mo gandanɗa hoore maɗa tan ko 9h walla ala yimɓeɓe ene certi seeɗa won Dakaji ɓurɗe woɗɗude koma jaaha jettoɗa kaccitoɗa ɓornoɗa comcima dawruɗi gara e tinde jama he sa ari otoji nan daari jambe kadi nan ɗo ni kadi en jeeye ceerno kadi ene adda kadi jambe otoji kadi mbaɗi hen jambe ha mayno leydi kono noon yidde tan barkinorade e yidde kadi dañde ko dañete hen ko kadi yarlitade nde ene walla jeeyaɗo Allah ɗo jiiɗa ko e surtout e diine l'islam sa ari kadi a soodi jambere ma a dawi dawol yamirore kadi ko ceerno yamiri ɗum kadi adduma ɗo ko Allah nulaɗo mum sababu ne ceerno ɗum ɗo ko martaba ɓolo woni hen ko kisal ɓolal woni hen ko malal ɓolal woni hen. Daka ko fuɗɗi ko faade joni fodde mbaɗɗon ko Daka fuɗɗi ko ñalawma goto woni ko dawaka ko heddi ko ñande fof ine dawe hol ñalawma puɗɗon dawde ñande kirndol nde no janggo e muɗum ndi min dawani eyyi kono tuggude nden feedo joni hande balɗe 5 wonata walla balɗe 6 ñande fof dawe hoto gaddira dawde tawane Daka o ene heddi ñalawma goto mi hol ñalawma puɗɗon dawde o ñalawma puɗɗon dawde dawi he eyyi ñande kirndol ngol wona ko yimɓe kirde ko samedi sey dimanche dawaka lendi fuɗɗa dawede hoto puɗɗo ɗon ngesa juurorba wiiteɓe juurorba ba ɗon gollangal dawi hen eyyi ha joni ko toon hay hande ko toon so Allah jaaɓi inchallahu taala golte toon golte toon hol ko gollete toon feƴƴere tan ko lewtugol tan jambere tan kay ɗum tan woni toon tucce tan kala mo wawa min jaafima ɗum yo naggo korus ala ko yaya kay kadi duppo wawa duppude ay ɗum mo wawa jambere tan min jaafi walla eggina min jiiɗi tan ko jiiɗon ko piyowa muuse lewo tan tucce tan lewtotoɗo tan sa fof min nana Allahu akbar taw lekki woni ko yandi machallah ɗum no wela min so yiɗi noon mbaɗde makki ene ferte ko wayno tune ko ene rendine woni jullaje noon tawi lekki feƴƴama jullare nde tawi en towi seeɗa ko camta ko fertete hen ko ene adde kadi takke hen so hi noon ha yoori kamɓe madinaɓe heddiɓe ɗo ɓe eɓe duppa ɗum tawi ɓawdi ko sati ɗum ko wona ko yoori taw e oɗo saabu gonɗen leɗɗe kecce ɗen ɓuuri hewde joni leɗɗe so moftanama ha yoori no wawma galle ceerno ɓuranno walla
ene nawe galle ceerno wonko defirte hen wonko waɗa wonko alno heddiɓe ɗo en e Madina ɓe wonko ɓe garanta gandanɗa hoore ma leɗɗe ɗe ɓe carta ɗum eɓe nawa galle ceerno ene defire won kadi wonɓe toon kadi joom fuuruji en ene garana toon e waɗoɓe fuuruji ƴulɓe ɓenne kadi mboɗa andi jarata hen caggal inchallahu taala woni hokko basirɗa aroɓe dakaɓe mboɗo wasiyo aroɓe dakaɓe ko ardi fof ko yañude ɓerɗe ɗe e jokkude muñal ngal wonko teskimi e nder dental ngal hen sahaji min e tunda haqqillam e on ɗon saaha tawi wiyama mbaɗe sappeji daroɗe yimɓe ne juula wonmo nangata ceɓal wutte mum mbiya ɗum yo abbo ga henna ene wayno en woni hen bikkito faami woni hen kadi hay goto jaɓata kadi ummade e sojade mum kadi tawti ha yimɓe ɓe kadi annana ñande fof cukke jolɗe ɗe a faami ɗum ɗon wona hunde yuɓɓude no feewi ɓuri moƴƴude kala e saaha hankkadi sa ari tan fellit tan neede ɓernde ma e haqqille ma e goƴa ma fof yo won e daka o e yamirore mum e jiɗaɗe muɗum kala ko ganduɗa ene adda firina walla welani kala garowo daka ene foti rentade ɗum alhamdulillah rabbil alamin joni noon so daka daɗɗama ñalawma kadi e daka o holko seeɗa ɓe keewi wasiyade julɓe koɓe basirino tan ñande kirnol ngol ɓe basi yimɓe ɓe tawi gari daka e on ɗon futuro juulaɗo ummade nden hankkadi ha faade comme no 24 heures ni ene yiiɗa goto fof yo wirdu 12 ujunere salatul fatiha sa ronki ujunnaji 6 salatul fatiha sa yeehi haala woni looɗo no feewi no salsalɓe walla ñangɓe ɓe kam ko famɗi fof hayso ujunnaji 3 mbaɗa ɗum ɓe ɗemɗe mumen goowi saw feewi hayso wona renɓe ɓurani ni ɓennene kadi ene jamira yo mbaɗ ɗum renɓe ɓurana ɓe yo cilkat kamilaji ɗi keddo hen usta jewte ɗe usta gurali ɗi luukali ɗi kadi ko ɓuuri hen hamnade hen ko yimɓe potani arde ha ɗo ceerno ene wiya yimɓe ndeeƴe walla jooɗoɗe walla keɗoɗe min ɗum no muusimi kadi tawi Allah addi kam ɗo min mi dawi no mi ari 3 heures du matin walla 4 heures du matin mi ummata ko ɗo sowona batu ngu sakto wallahi lazim so yimɓe jeehi ha jippima mi ari ɗo 2 heures pawɗo so yimɓe juuli tisubar ha kaljiti mi ummata ko ɗo e jamma he sowona mi juula gueeƴ wallahi lazim ko Allah ɓuranimi kadi min tunda haqqillam nande wiyede yimɓeɓe woto pote walla woto ummoɗe woto jooɗoɗe jomumen walla mbayno saliɓe ni forani wonde sa felliti tan a ari poɗɗa tan ko wonde maayo nde wonno pular na wiya sa wirtima lekki murtoki jamma a wi ko murtoɗe temedere gonɗo e lekki he a rewno ɗon ñalawma ɗum noon kala ko pelliɗɗa woni haqqille ma woni ɓernde ma woni yidde ma joguiɗa ngal ɗon pellital e cuusal e casal ha Allah addima ɓuuri yodde e fewde ko kedduɗa e yamirore en hersini ndeeƴe en hersini jooɗoɗe en hersini deƴƴe fotani wonde mboɗo wasi o yimɓeɓe yo ndentu ɗum joni somin nani on inde maɗa yettode maɗa e gonka maɗa gonɗa ko jabarɗa min hen mi sa wimi no mbiyetemi ko Moussa Amadou jettetemi ko Mbayi jeeyami ko wuuro men ne wiye Gajoɓe Yirlaɓe arrondissement Salde département o ko Podor région o ko Sien Liw joni commune o ko Bokke Jalluɓe ko woni golle mon toon o to Gajoɓe to walla eyyi min dilla gueɗe kewɗe min dilla e ndemri min dilla e jeegu min dilla e almudagal ala fof komin mbaɗata fof min dilla ko ɓuuri on tawide hen ala komin felmotoɓe tan ceerno komin felmotoɓe hay nokku min tabira komin felmotoɓe tan ko daka kasi o hoto so Allah jaaɓi inchallahu taala ko ɓayderɗa bandiraɓe mbaynotomi bandiraɓe ɓe ko adi fof eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓanen golle meɗen yo Allah artiren ɗo kadi duuɓi kewɗi kadi yo Allah ɓoyni ɗo ceerno e jeese meɗen wondude e cellal noon e kisal taw kadi ko duumigal enen kala e julɓe rewɓe Allah jokkoɓe enɗam haqqillaji ɗi ha tengti sukaɓe ɓe e daka o sa teskima sukaɓe ɓe hande ene gara hen no fewi yoɓe jokku moƴƴere Allah woni hen ɓe nangga lawol Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif soɓe nangui ɓe tino ɓe mbirta ɓe teddini jignaɓe mabɓe ɓe keddo yamirore
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wonno koɗo men hannde ko ceerno men ceerno Moussa Mbaye ko Bayde Mbaye Moussa Mbaye wonno koɗogal hannde jetti en jaari fof hen kadi ha gongol inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal Dental Dina TV ɗo e Dakar yo jaam ñallu. Amin.